min dono liamidin sambali modi dembali modi cubu kenali mawdu njillam wele gurel woki don minati gurel woki mbalwe galle demba Mamoudou Oumar Baydi di ko Jeynaba Kumba Kadeje o warani mi jawditade galle baba mi wana gubbo wonema omo wonde Ousmane Ñang do eri mi Alassane Ñang ngande yo gurel boki wayi wadi be ngandi be jabbima dono gella yali to ali wuri nyande minumi gurel boki min paymaren mi tawama kodda elman wino ko marenda wororo o marenda rende dono gelna yali be nandi be mbadi jabi nyalan mi labama mbal me galle sita jaw erimi gorko cuballo jom dalilu jawdi tade galle baba don erimi jibi jaw wadi ujunnaaje no gasi ngo wuro o wimi dono bisimilla ma maren kono mi yide amme mboj ko tanum mboja Amadou Siley mo jamne bawana nyale men min gare galle hamme mboj kono mi yadita dama dudu njanor me boli dudu njanor nyale me marini mi indi njawuti mi wana gubano obenema don mi eri ma sebem embe nyu gannam mbeñu gannam dadule ndadama gunda bi walama kono mi nyana ngarme jatiya erimi Baydi Kalidou Sarr ko jom wuro ko jaltaɗo bi jalta ko ɗon ɓe mbarani min guyo o Samba Gando beeli waynoro o Salif Janjoli cen ɗon ɓe mbarani min noro min ngare jatiya ñane taw mi cubalagal ene wode jatiya mi wona gubbo onema min dono gellayali jillam wele jombu kono ne min ngare tigin mawnu beeli nyana nan me tigin wuro jawbe mi laaba ma cubala gale jawbe dalli wana gajad nyana be kolli min na nder ndiyam bela wande Ceerno Saydou Samba be mbimi bisimilla maada be mbari me nori julbe laawi min mbale tigin mango nyaden mi laaba ma jawbe dalle Birama Alpha Kay Mamoudou demmo yar belal do mi mijo so Idrissa Baydi so Idrissam kono mi yejjita Mamadam on wono Mamadou Salif Dia o warani mi jawude e galle baba on wono mawnum baraja ko ngande ko jawdale Birama Alpha ga wuro modi jawdale hande deyila baɗo mayo nana jagga mayo min nangana on gueɗe ngulum sari wuro lamtor ngarmi e korkaji noddumi jobama sammonel mi ari gamaje gama dunde mama to mama tummingo waljimɗo joori andata ko joori ko min yimi joori mi nandita ko joori falo ngoro e junnade jaya falo wajjo kuma cewnge yumano odima law ali jommaji jillam weli noy leydi Mali mi wona gubbonem yimara ɗo ko dono gellayali ali wuri ngari ali wure kedele hamadinge to i falo mbayla assalamu alaikum modon kamale amu ya danjam